ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mbarna dow mbarna lesa fonde sammali jeeriyela bamamɓe ko on waktu yoni hato somana eko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal laana ndiyam jolluno kene wona temedere capanɗe joyo neɗɗo iwno ka en région mo fatiga kene gila tan no gas lewru yawtu nduɗo ha ɗo henna ala kalɗo ɓe gandaɗo ɓe keedi holliti ɗum ko horizon sa frontiére mo leydi sénégal to leydi mauritanie wuuro rosso en woni sunari ɗum ko hanke o caggal suka debbo nde wara wedda caggal nde dande mum heela oɗo saaha police udditi en losko yañgol fewi kene tolno e no gas neɗɗo finoɓe ngal ɗon légal naggama ɓen kala ko hoɓɓe mbeɗa leela walla waɗe e mayde makko to leydi mali wuuro wiyetengo booni ene tawide région mo mofti kikiɗe hanke o ko worɓe joguitiɓe wonɓe motoje ko ɓen jani wuuro ngo dañi piile musde baɗaɗe toon waɗi gañaɓe ha wasi hen pittali mumen to guine konakiri nelaɓe wonande fedde gotago windere jettima to konakiri hanke o gam kaldigal balɗe ko fate banggue juɓɓingol kesumgoji leydi ndi ko holden ko ha mande guine équatorial hande o haaguillaji kala keedi toon tawɗo hen gorko biyeteɗo bagoɗo hen gorko biyeteɗo Baltasar mo ganduɗa kañum hande ɓuuri kala ɓayde nde réseau sociaux to banggue vidéo ngaji mum yaltude awraji ɓooli e dow a réseau sociaux kabruji men mana en ha to nigéria tchad éthiopie ma en jaa to burkina faso jolam jaɓeri jaadaten koye musidɗo men alhassane oumar moƴ ma en jaa ha toon to états unis de amérique ɗo ganduɗa kala hakkillaji ɗi ketti toon sumgoji présidentiel hol jogoɗo laamade leydi beele ko Donald Trump walla ala ko Kamala Harris musidɓe tedduɓe wonto gonɗe joni jañoɗen kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to koridinoro a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde en ɗam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dognata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde e mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Munta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama. Adi bil adi
salade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadiɗo balwal danawal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mo safra rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol ceerno Djiby Sy ne safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ne safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ne safra fodde sappo e jeenayi rafi fannu tataɓo o ko kawis waddete koye gawri samme walla gawri suuna ene yaltina fodde temedere mboros ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen ustoraɓe goragu yawɓe yitade koye mumen e fiɗaɓe kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirda muuɗa hirda ƴetta ɗum joni joni jiiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum to mbawɗa wonde no mbawɗa wonirde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma ne jettoma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma kalantamo o haala ko wona nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to leydi Sénégal to Hammadi Hunare to galle biyeteɗo Samba Madani Talla galle Samba Madani Talla ko kañum woni chef de quartier legal biyetegal jingue waɗɗani weedu wiyetendu ya Allah ceerno Djiby Sy jiɗɗo heɓdemo numéro makko téléphone to banggue WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo waɗanteɓe listihar so tawi ko leydi Sénégal ko temedde nayyi woni 2000 francs CFA so tawi ko leydi Mauritanie ko ujunere ogoya ceerno Djiby Sy base mum to haydi ne golla hano hannirta ni so tawi a jokkodiri e makko ma hemmo hano hannirta ni yimɓe waɗanede listihar noon e yimɓe jokkodiri e ceerno Djiby Sy numéro makko Sénégal ko numéro Wave ko numéro Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy base mum to Nouakchott to legal netteke ne golla hano hannirta ni ene tawi ɗon miñi kone wiye ceerno Alassane Sy numéro mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo wune mbadden danɗo faade ceerno Djiby aadi bil aadi salade aadi ɓuri fittude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo merga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo ko safriyanke safruji fina tawa jaadinɗo ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safara fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawran ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji kecceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji so tawi oɗon maldana rafi mbawɗa wondude kala balɗe tati tawata ka a wi wen a heeɓi cellal ma ha timmi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe mbiyete ko meeɗi moosa waɗi koye fannuji ɗiɗi hen fannu a uroto hen fannu goto ko leɗɗe jarateɗe a ƴettat ɗum joni joni jiiɗɗa hoorema hano hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko bawɗo listihara ko indema dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene yawrani ɓen ƴewɓe kayitaji ƴewɓe visa ji e ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilineɓe mum omo tawe oɗo saaha joni to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mum ne tawe toon to Dakar
to Dakar ene tawe toon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base mom to Nouakchott to legal 6e hakkude robin 4 e robin 5 ene golla hano hannirta ni en jokkodirta ɗon koye numéro 41 05 13 85 walla 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo ngal hoybitande tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe Mauritanie Sénégal omo jogui base makko to Dagana ha to Ross Mauritanie ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe ceerno Amadou Dia numéro mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mo Allah luɓiri hande gandal ceerno Amadou Tidiane Diallo mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare joyi jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar to karalagal weltare TV ko musidɗo mon Seydou Abouba wonande dawriyankoɓe leydi Sénégal enen gone sunare mawde no fewi ɗum ko kikiɗe hanki o jaltugol aduna biyetenoɗo Mamadou Moustapha Ba mo ganduɗa ko dawriyanke kono gari wonino jagorɗo finance kam e budget e laamu Macky Sall taw kadi o toɗɗono ko guila 17 lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko neɗɗo kettinaɗo to banggue faggudu e to banggue golle e jogodade kadi e moni kala jokkodire moƴƴo no fewi kono kadi ko neɗɗo kewɗo mosoji no fewi ko on tigui yalti aduna hanki o ko wala ɗum ko hooreji leydi Sénégal hono Bassirou Faye windi battaki dow inde makko gam duwanade ɓesgu makko e koreji makko kala e duwanademo gam darde makko timmude faade leydi ndi Sénégal kono ne kadi gonnoɗo hooreji leydi Sénégal hono Macky Sall windi battaki dow makko gam duwanademo gam kadi ɗoftigal golle e laamu muɗum haɗo haaɗi kala yiyane makko gueɗe so wona darde fewde e neɗɗago e yidde haɓanade wonande Sénégal ha wawa ƴellitade ene jeyno e discours aji makko ɓurɗi mawnude yeeso ɗen sarɗiyankoɓe toon sur sarɗiyeji ndo leydi Sénégal kanko on gonnoɗo hoore leydi Sénégal hono Macky Sall neldimo duwaw ko ala ɗum ko Amadou Ba cehilagal hakkude mabɓe hankide nani oɗon kabaru dartini kala ko fate orgal sumgoji mum ɗi waɗanno tawa gam rendude sunare e ɓesgu makko kala kanko on noon Mamadou Moustapha Ba mo ganduɗa yalti aduna ko toon to leydi France taw kadi koye rafi dabɓo no fewi keddotoɗen koye leydi Sénégal jahaten koko fate banggue dawrugol to banggue orle hande gonɗe nder leydi ndi kala wonande ɓen dawriyankoɓe nana jokki ha hande wonande hunanade ɓesguji leydi ndi so tawi a suɓima mami waɗɗum walla mami waɗɗum hanki onon Bougane Gueye Dany kañumne hanki hoccodiri e jaydiyankoɓe ɗum ko caggal nde o neldi duwawa wonande Mamadou Moustapha Ba mo ganduɗa ko jaltuɗo ɗum hanki o ko nden tigui o arti e ko sokano toon to Tambacounda o holliti ko nawowo gendarmerie yeeso lawol ɓen bonnuɓe ndimagu makko kadi koynimo nanguimo taw koye nanggal ngal yoɗani tene kadi ala kala ko wi ala ko waɗi hen omo jokki noon wukkidde konnguli makko faade nguɗo hen laamu joɗigu no jogori laamu ngu ni ala hen kala ko yiɓɓi haydara ceerno Alassane Sall mo ganduɗa ko Sénégal kese kanko woni garde ɗum toon to Ziguinchor o holliti toon kanko woni so tawi ɓe cuɓimamamo haw dañi kewendi toon to sur sarɗeji nde leydi Sénégal ko jurnitoɗo ko fate banggue loi walla mbiyen kuulal amnesty gaddungal haɓeɗe hen jalti kaso mbawi lamade leydi ndi ko gartowo e firtude ɗum ha mema leydi gam teskede oɗo saaha wargoji baɗanoɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ha yetti hitande ɗiɗi e nogas e tati ala kala ɗo ñawore waɗi hen ten elle ma wi kan haala yejjitama ha laaɓi ha wi a ceera gartaten ha hande koye ɗiɗon kabaruji Amadou Ba tawama to Nioro Misra tawama to Nioro to ne kadi o suuditon konngudi makko hunima soɓe cuɓɓima ma waw yaltinde gueɗe kewɗe e caɗele ha wawa kadi ƴellidde yoga e faggudu Ousmane Sonko jaɓɓama toon to diwana
mo bakkel o fodani ngoɗo hen maayo so tawi kay woni wo ƴettanama haw dañi polgo ma o haɓo kala ko ene wiye ilam bonnode yam te mo ƴetti hen peeje mawɗe no feewi jagorɗo finance kame budget mo leydi Sénégal woni Cheikh Diba hanki yeddi ha memi leydi wonde circulaire jaltuɗo e nder réseaux sociaux ko fati fo document ji to banggue jaltingol yogay koppreje kewɗe no feewi o holliti haala makko meeɗa rewde hen ala kala konngol makko ɗe rewi e ɗeɗon gueɗe haydara gartena koye oɗo hen tana musɗo baɗɗo toon to Rufisque leegal biyetengal a jokku toonne kadi ko kawiraɗo mo duuɓi 49 kañum wara to warimo ko baaɗi komo duuɓi 27 on noon kawiraɗo biyeteɗo Souleymane Ta konne kadi baadiraɗo biyeteɗo Esta mo ganduɗa kañum yoɓi fittandu kawmum jeeyi sababu ko duko sanga 21 ɗum ko jamma hecci hanki o hoole mabɓe jogorɗo jogade wonande contrôle way fala ene gasa taw koye eggugol walla cuuɗi certuɗi waɗi duko noon mawɗo no feewi ha on badiraɗo ƴetti laaɓi yoɓi fittandu kawmum kanko noon badiraɗo ɗo sawmo tawi juuɗe dadiɓe o waɗama garde à vue gam loskoji jokkude e oɗon sifa keddoɗen koye leydi Sénégal jeheten ko ha toon to diwan Fatiga wonande Fatou Ndongo ene wonde Boubacara Seyya taw kadi ko joguiɓe région sans frontiére ɓe kolliti gila nogas lewru octobre ko ene tolno e 150 taw kadi ko finoɓe nokku biyeteɗo Basula ko ɓen ƴettuno kan lana e nder région mo Fatick gam faade toon to Espagne gila nden noon ha ɗo hen ala kala ɗo kabaru mabɓe tina ala kala ɗo teska ɗum ko caggal balɗe tati nde laana yooli walla ndiyembe nde laana yiita toon to Mauritanie ene waɗi kene fota wonde pittaɗi nogas ko fawi ene maayi hen ɓalli kewɗi ene tawa hen hewɓe ne tampi hen no fewi ne nawa e hôpitaux ji ɓe erima noon nde nden kay kisal ɓeydete ha tenti kadi nde ɓen mbawata yiitede taw ene celli ene kisi ngalda e caɗele hay seeɗa ɗum ɗo hen uddi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccingol laamu leydi ndi woni Ahmeda Wuldo Mohamed El Amina tawaɗo jonde toon to Kuwait jonde ko fate nden kay kisala ko toon wo sakti konnguli makko holliti leydi Mauritanie ƴetti pellital systéme haɓade ɗanleɗe ndewani lawol hayso tawi woni leydi Mauritanie ko corduɗi ɓen ɗannotoɓe ɗanleɗe ndewani lawol o holliti kadi Mauritanie dañi fartange wonande tafde pelle koniji ɗi ganduɗa ene gadda jaame nden kay kisale leydi ndi to banggue keeri mum ha ɓuura kadi wawde dartade ɓen seɓɓitiɓe waɗoɓe boneji e kala saaha kono kadi Mauritanie ene jaɓɓi ɓen doga molto en hewɓe koɓe ujunnaje iwɓe toon to leydi Mali ene guure leydi Mauritanie elle ma wini kamɓe ɓuuri dañde jaam e ɓesguji leydi Mauritanie ko konngudi makko o holliti aɓe tafi pelle kaldigal ɓesguji leydi ndi beele leydi Mauritanie ɓuuri wonde jaam e kisal e deƴal ɗum koye jonde makko toon to kowet nde o tawtorno taw ko ɓen jagorɗe gueɗe nder leydi jonde joɗinode toon keddoɗen koye Mauritanie jonde hakkude leydi Mauritanie leydi Sénégal jonde wattude 13 jonde Yacine Fall ko jagorɗo affaire étrangère mo leydi Sénégal tawama toon to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie nden jonde noon ko artude yogay ciifande nandirnoɗe hakkude leyɗele ɗiɗe ɓeydude cehilagal e gondigal e jokkere ndam e golle dendade hakkude leyɗele ɗe ma dañi kadi siifande kese ciifade ngam ɓeydude cehilagal kame golle kala ɗum noon ko cikko jagorɗo wonande affaire étrangère mo leydi Mauritanie ene wondi kadi on koolaɗo kuuɓal taw kadi ko jagorɗo affaire étrangère waɗi ciifande kewɗe mo leydi Sénégal ɗum ko toon to leydi Mauritanie Nouakchott gollotoɓe hôpital Al Saddaga ɓenne kadi hanki kolliri metti mumen caggal nde mbaɗi moɓodiral manggal no feewi ɓe erima laamu ngu nde ƴettataɓe ɓe mbatte e golle laamu taw kadi ɓe keptine lewru kala ɓe mbawa hebde jobdi mabɓe kono kadi ɓe erima wonande primaji mabɓe ken tolno hande lebbi nayya ɓe coynaki ɗum hay seeɗa ɓe eri hen noon ko jaam e ballal e kisala teskama oɗo saaha cumuji ladde puɗɗima hewde e nder leydi Mauritanie toon to
barki yola e nder diwanu no ko mbiyata bal a kalula toon kadi ko cum bonɗo musa waɗi toon on cum ñaami leɗɗe kami huuɗo ha heewi teni kadi hikka huuɗo heewi kono yataw ladde nde jogorani gasde to banggue cumoli hade jawdi ndi arde hen cum goɗɗo ko toon to état mo barakna waɗɗani alega toni kadi ko ladde ñama toon ko huuɗo e leɗɗe kala caggal nde o cum mawɗo waɗi ha ɗo noon andaka ko jeeyi sababu ɗiɗo henna cumuji to roso al akhbar ɓe kolliri debbo mo wona kewɗo no feewi kono kewɗo jelari ko kañum woni baraɗo dande ne heela ɗum noon kene fotonde nogas neɗɗo taw ko hoɓɓe mbiyama teɗ e ngal legal ngal wo honno ngam wadde hen loskoji jaaƴi no feewi ɗum ko caggal nde o tawa omo maayi on saaha loskoji ene jokki ɗum waɗi ko hanki toon to wuuro hoosoto gartaten koye jagorɗo jeygu leydi Mauritanie o holliti 950 lawol kuule jaɓɓaɗe e lewru mayndu taw ko ɓen yeeyoɓe nder leydi ndi hen 440 koto banggue prix ji 350 koto banggue wasde wadde facture aji 300 ɗum ko dar happu mum ko gasi ha laaɓi ko ene foti wonde 442 magasin woni ko udda caggal nde ɓe jooɓi facture aji mabɓe woni ko uddita hen 95 tonnes taw ko matériel bonɗo woni ko teta temedere walla mbiyen ujunere e 500 tonnes taw koto banggue guura woni ko duppa ɗum kala koye lewru yawtunɗo hen ndo holliti ɗum oɗon jagorɗo ganduɗa ko jagorɗo jeeygu mo leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali la fédération de Russie to banggue balle ɓe dokkiri balle kewɗe no feewi faade leydi Mali ha tenti noon ɓen ngakkaɓe sembe no feewi fayi kay koye catal tambingal nguura ngal mbiyata CSA mo Bamako ko ene fotto wonde 170 piccal tati taw ko ton nebam e nguura gotka kala so tawi wattama e haalis ma wonoy go piccal tati milliard ko préje franc CFA taw koye ballodiral catal bitengal paama kewgal wallude no feewi ko fate balle wallude ɓen ñoolaɓe ɓe ngala doole no feewi hoorejo jaggoɗo leydi Mali woni Chokila Kogala Mayiga hanki tawama to lycée Notre Dame de Niger à Bamako ɗum noon ko nattugol école aji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase nayyi hitande ujunnaji e nogase joyyi ɗum ko hanki laati o sembolini ɓe sukaɓe nde dañata gandal jangde ngarɗude tawno kamɓe gonata janggol lomto mabɓe o holliti jangde leydi ndi fuɗɗitima hayso tawi woni école aji hande ko koɗaɗi woni galleji ko nanude ndiyam haɗata maɓe ndewino jangde leydi ndi ha ɓuura wawde yuɓɓude no feewi to Burema tokko biyeteɗo Temra kene tawi nder cercle mo Burema tonne kadi ko bandiji wonɓe motoje jani e société téléphonique mobile ɓe nderguiti ɗum ha memi leydi ngam hollirede e kala saaha so tawi kay on société téléphone mobile ene jokki rokkude réseau muɗum hewɓe ne dokkira armée leydi ndi to banggue ñiiɓal walla nde ɓen joguitiɓe armée ji ɗum jeeyi sababu noon ɓe guitti ɗum ha laaɓi beele ɓen donka dañde kala humpito finoɓe toon kolliti goni koye niɓɓere oɗo sahano nde laamu ngu walla taɓe beele réseau arta toon haɓe mbawa yiitade hen koye mabɓe wuuro wiitengo booni tonne kadi koko yana ko worɓe joguitiɓe fetilaji wonɓe motoje ɗum ko hankine tawi nder commune mo Hayre Douenza taw ko région de Mopti hanki kikiɗe sanga 17 ko nden ɓe jani gon wuuro piile musɗe mbaɗama toon waɗi hen gañiɓe ha waɗi hen heddiɓe hen ma en gartoyɗon kabaru so tawi en keɓoyi humpito ngo ha ɓuuri ɗo hen labde jagorɗo cenal ɓalli mo leydi Mali woni colonel Asaba Diallo Touré wo holliti tugganma tan gila goo ndu lewru woni aljuma o nduɗo hen lewru gila nden vaccin fuɗɗima e nder leydi ndi vaccine de sukaɓe rewɓe ha tenti ɓen ɓe duuɓi 10 ɗum noon ko haɓade oɗo hen cancer bonɗo no feewi mo ganduɗa teskama ne ƴelliti e nder leydi ndi woni cancer du col utérus ɗum noon ko haɓade ɗum guila duuɓi 10 ha fayenma ko ɓuuri ɗum ɗon teskede kala hitande ken wona ujunere e temedde jeeɗi debbo ne teska ene heewi tawrede oɗon rafi mo ganduɗa musɗo kamniɗo no feewi sen giwi to leydi Mali paɗen koto leydi Guinée Conakry
wonande mission taw kadi ko fedde gotago windere ɓe jettima to Konakiri ɗum ko hanki o jonde fuɗɗinde ɗum noon ko ha ɗo ha 15 nduɗo hen lewru hakkude mabɓe hoorejo jagoɗo lendi woni bawuri ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaaƴi no fewi addiɓe to noon ko yidde kay nandirede calendrier talkudu ko fate banggue wonande ko ha tumere ko fate banggue nandiral to banggue sumgoji jogoɗi tijjede nder leydi ndi ko hol ndena ko ha mande ngal kaldigal woni gongal e nder leydi ndi to Burkina Faso ñande 30 lewru octobre mayduɗo hen ndu officier ji kewɗi kay guittama e armée leydi ndi ha laaɓi nden sifande waɗi ɗum ko hoorejo leydi ndi woni capitaine Ibrahima Traoré ene hen jeeya noon Paul Hari Dambiba mo ganduɗa wonino hoorejo leydi ndi Yves Didier bomam ni onne kadi ittama hen aɓe kewi maɓe gonoya hedde nogas e ko fawi officier mo martaba towɗo guittama natti wonde armée leydi ndi ha laaɓi ha wiccere to Burkina Faso hoorejo leydi ndi holliti woni capitaine Ibrahima Traoré e ballal renseignement police ɓe pawi juuɗe mabɓe e corduɗi kewɗi no fewi ɓen wujjoɓe ngaalu leydi ndi taw liggoto koye administration jagoɗɗo golle leydi ndi ɗum ko caggal kala nde miɗo ka golle mbaɗa hen facture aji guyka aɓe ñamira ɗum ha tenti kan laana gaddano ko toon gam yidde gollede nde ɓe gadda eɓe gollu kan laana ɓe gaddi facture aji caggal mum kadi gaddi facture aji fenade kamɓe kala aɓe tawe e juuɗe ɓen dadiɓe ma sariya leydi ndi rewne e dow mabɓe e wiide hoorejo leydi ndi capitaine Ibrahima Traoré to Nigéria police Abuja ummini haare mawde haɓade cyber criminalité wujjoɓe saktoɓe nati janane vidéo ngaji janani compte bancaire guyka e gueɗe parɗe ɗin fannuji kala to Abuja 150 jaggaɗo hen e nder on opération ɓuuri hen yewde noon ko hoɓɓe waɗi hoɓɓe hewɓe nangaɓe jeeyaka hen ne hen chinois kamɓe wonde Malasie naɓe ene wondi kadi e Nigéria naɓe ɓen ko 17 temedde jeenayo walla mbiyen 51 ko gorko 39 ko debbo oɗo saha noon police hollitima jokku felo ngoɗon ha wawa firtude ka guyka business e laylayti rendo ha laaɓa ha wiccere Tchad gouvernement o holliti o saaha koko heeɓi yaltude diɗɗal tafanongal gam habtade Boko Haram ɗum ko Tchad Cameroun Nigéria Niger Tchad holliti ko kañum tan mayata e ngal ɗo diɗɗal ala kala ballal iwgal to Cameroun ni Nigéria ni Niger firtani ngal diɗɗalle laato FMM ɗum noon oɗo saha koɓe yaltoɓe hen ha laaɓa ɗum ko caggal fiyande bonde wannode toon to maayo Tchad ha ganduɗa ɓe mbasi kene tolno e 40 koninke to leydi Éthiopie ɗum ko caggal nde sukaɓe rewɓe waɗoɓe hijab ndiwa e école aji leydi ndi ko waɗa ɗum ko conseil supérieur affaire islamique Addis Abeba jooɗima hanki o ɓe gartiri ɓen sukaɓe ne mbawi ruttitade juuɗe men hayso tawi mbiɗi ɓe mbaɗi hijabuji mabɓe walla comci mabɓe jurtiɗi ɓen julɓe siftinde mona leydi Éthiopie kala temderde limɗa 39 ko julɓe kewani e leydi ndi hoore jagoli noon ko Abiy Ahmed ko julɗo kono ɗo saaha ɓen rewɓe julɓe murnotoɓe dokkirama yamirore en mbawi ruttitade e cuuɗi janguirɗi ɗi paaɗen ko toon to Guinée équatorial oɗo saaha ko haala mawko woni toon kamɓe mettere mawde waɗande laamu leydi ndi kanko on biyeteɗo Abdullaar Saar mo ganduɗa ko suka gorko liggotoɗo e administration leydi ndi joguiɗo bureau financiére e nder leydi ndi mo bammum tambi koppareji ñameteɗe e nder Afrique central kala tene kadi ko baɗum mawɗo leydi ndi ko on caggal nde police jippi e galle makko walla e bureau makko tawi toon ordinateur makko mo hutorto ɗum noon ko caggal tumedemo mo dirtini ngaaluji kewɗi no fewi temedde 4 vidéo woni ko tawa toon ɗin vidéo ngaji kala wo leldima e ɓeɗon rewɓe tene wo filmiɓe ene waɗi hen ko rewɓe ministére uji ne waɗi hen ko rewɓe tan joomen galleji men ko tambiɓe kisal gendi leydi ndi oɗo saaha noon addi finitere mawde leydi ndi ha ganduɗa cikko hoorejo leydi ndi o erima wonande kay kala mo tawa e portable mum walla ni machine mum ene wonde debbo e bureau mum koko riwete ha laaɓa e nder gendi ndi ko wala ɗum ko noon kala ko fate connexion internet koko usta no fewi hankini koko kuppano beele ɗo hen vidéo ngaji mbasa sarade nde tawno so tawi sarima ko caɗele mawɗe wonata oɗo saaha gonaɗo
to États-Unis de Amérique hakkillaji kala ketti tona ɗo ha jango subaka to bange Afrique ga ne jogori labde ton to Amérique hol jogoɗo wonde 49 wo hoorejo leydi Amérique mbele ko Donald Trump gonnoɗo hoorejo leydi ndi duuɓi 4 caggal nde foola to folnomo ko Joe Biden hande o arti omo ƴamodira e oɗo hen biteɗo Kamala Harris mo ganduɗa kañum woni cikko Joe Biden mo ganduɗa gembinoɗo donkunoɗo yaade gam cellal mum hande woni debbo goho kanadinajo Canada najo hen bangue Inde walla mbiyen Inde najo hen bangue kono kadi Amérique najo e sifa godal on noon hande woni poɗodirowo e oɗo hen biyete Donald Trump ɗum ko hande o ɓiɓɓe Amérique naɓe kala jaltoyi gam suɓade hoorejo leydi mum kono wona sumgoji présidentiel tan goni toon sumgoji sarɗiyankoɓe mabɓe nan toon sumgoji mairie ji nan toon sumgoji gouverneur uji hande ene mbaɗa sumgoji goɗɗi kadi ko référendum woni état ji hande jaɓani bonnugol reedu woni hen ne jaaɓi on référendum ne toon wiide eyi walla ala ɗiɗo hen sumgoji kala ene coomi nder kono finoɓe e nder leydi ndi kala oɗo saaha moni kala nana jappi no furo ne ɗamini hol gagnetoɗo ma en ketto goto e settotoɓe toon to Amérique yiyande makko holmoɓe jiɗani oɗo saaha kamɓe hoɓɓe wonɓe toon ɓe caggal wonande Donald Trump holliti so heeɓi laamu ngu hoɓɓe kay ɓe ndewani lawol mbaltata e nder leydi ndi ma en ketto goto biteɗo Aboy Ba taweteɗo toon to États-Unis d'Amérique en adda hen yiyande muɗum eyyi minen ɗanniyankoɓe jooɗiɓe ga to leydi Amérique caggal nde min keɗino discours aji mabɓe kamɓe ɗiɗo on biyeteɗo Kamala Harris e on biyeteɗo Donald Trump ne wayno hakkillaji amin ɓuuri nangude tan ko on biyeteɗo Kamala Harris e saabi ɗum ko on biyeteɗo Donald Trump omo heewi haalde e discours aji makko wonde so laamima ko nawto ɗanniyankoɓe no feewi ɗum noon ɗum tan woni ko haalata e joni kam min jogui fayre mawde kam wonande kam so arte laamu ngu ne wawi kadi o waɗa ko wiyata ko mais kam joni hakkillaji amin ɓuuri nangude tan minen e bandiraɓe hewɓe mon jewtama wonɓe ga e ɗanniyankoɓe hewɓe ɓe ɓuuri nangude tan ko on biyeteɗo Kamala Harris yo are e laamu ɗum noon ko toon to États-Unis de Amérique eɗen ponno bismade woɗɓe adduɓe yiyande mumen ma en gartoy hen ñalawma janggo so tawi kay dañi lamɗo toɗɗaɗo so jomiraɗo haaji oɗo saaha noon ɓiɓɓe Amérique naɓe kala jalti gam suɓade hoorejo leydi muɗɗum gam teskede hakkude Donald Trump kame Kamala Harris ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi orle mabɓe gasi ha laaɓi hande o moni kala noon heeɓi galle mum kame yaadi mum ne ɗamini wiyede ko kañum gañi kono kadi ma en gartoyo ɗon kabaru so jomiraɗo haaji eɗen keddori jolam jaɓeri jaɓɓoɗen ko musidɗo men Alhassan Oumar Mboce mi salminima mi salmitima Sara Abdullaar Saar mi salmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabri men e jolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi hono France toon leydi France hono Maroc najo tumanoɗo e wargo taw kadi ko étudiant Philippine to lamorgo leydi hono France Paris e lewru silto kanko de o jaggama toon to Suisse amo foti artede lamorgo toon to leydi France to taw ko Paris ñande alarbaɗe jeegom lewru jolal ujunnaje ɗiɗi nogas e nayyi leydi hono France hande gonɗen yimɓe taw kadi ko jeetato taw kadi ko mbawi kono ko darade e ñalawma hanki o e yeeso ñawoɓe ɓe tuuma noon koye wargo Samuel Paty Espagne Philippine jeegom lamɗo leydi ndi kanko de e joom suudu makko biyeteɗo hono Laetitia ɓe mbawi ɗiɗade toon to Valence gam ƴewde kay wameji banno toon ɗi e kadi e jayaji gonɗi toon ɗi kono noon ɓen yonnani gardagal makko to ngal mbawi kadi ñinde ni no fewi golle taw kadi ko ɓen honoyankoɓe faabu no lellide kono arde toon ni leyɗele deddu Amérique ñalawma hande o woni gaaɓo goni kay hakkude cuɓogol hooreyagal hono leydi toon to leydi dendu Amérique toyere hakkude Kamala Harris e wondede e Donald Trump kono noon e oɗo saade kono ko hen wona leyɗele dendu Amérique noon toon to New York ko hirade ujunnaje temedde jeetati capanɗe jeetati jeetati ko démocrate ni kewno doyi ɓoftu toon no fewi kono noon e oɗo saaha hono yimɓe Trump mbi wonde kay ma dar darde mumen tengtude gam kay ɓaftude toon ko weeɓani ko ɗon Indonésie volcan levotobie lakki yerɓi toon fodde yimɓe jeegom mbasi hen pitali mumen ɗum noon fuɗɗi ko gila ñande
weeltade alataɗe woni dow hoore bi tati lewru jolal ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi Israël mbi mbari taw kadi ko gardiɗo taw kadi ko humpidde taw ko woni renseignement hisbuyallah en mo leydi taw kadi ko Syrie e jangu nguɓe mbaɗi toon ɗi gati ha laaɓi Sar Abdoulaye Sar ko ɗum de lawɗen wowru juppuɗen ɗum noon taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Bocci ngam weltade Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbocca golle ma jooɗi peewi so Allah haaji ma jayne moon weltare TV rewindo sumgoji baɗeteɗi toon to États-Unis d'Amérique hakkude Donald Trump e Kamala Harris ma en garto hen ko ɓuuri yawde so haaji jomiraɗo nde tawno sumgoji ɗi ne keewi ko sumgoji présidentiel sarɗiyankoji gouverneur kono ne kadi mairie ji e référendum wiide walla ala wona état ji wonko waylete hen ɗiɗo hen sumgoji kala ko ñalawma hande o teskede wayloji kewɗi siftinde moon Donald Trump laaminoma leydi duuɓi 4 caggal mum o foola hol polnoɗomo Joe Biden on ne foola hol polɗum nayewu e rafi o saaha noon ko cukka mum Kamala Harris artidi e Donald Trump ɓe gembodiri ñalawma hande o hol jogoɗo gagnade ko tum koɓe mbiyata ko tan le meilleur gagne so haaji jomiraɗo ɗum noon to joolam jaɓeri ko musidɗo moon Alhassan Oumar Mbocca ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Sar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba kettima laki jaam yo jaam Allah hiranena